tedduɓe, banndiraaɓe am yooɓe mbimi, wimi, wimami. Musidɗo mon, giɗo mon Ibnu Fall, ne yewti en yewtere 16, tindol Yero Dooro Jallo Ndikkirijo Moolo. Eɗen jaare haa jooni e nder ƴamal billo. Nden ƴamooɓe ɓe ngari. Allah e keewal ƴamooɓe ɓe, gooto e yimɓe laamu ɓe fof ene yiɗi weydude e billo, kono ɓe ndonki. Ɗum watti mettude ɓe, haa ɓe mbatti hulɓinde sukaaɓe ɓe, mbele ina ngusto e wuro he, ɓe ndaña no ɓe njeewtidiri e billo. Sukaaɓe wuro e naalankooɓe e coolooji fof ngoowi galle o, ɓe mbatti rentoyde galleeji goɗɗi. Wuro ngo ɓeydi mettinande yimɓe laamu ngu, sabu ko kamɓe ndarinoo e wiyde ala e sago dewgal ngal itte, ngam danndude pittaali e reende hoolaare nder leydi. So tawii ko goonga ko hoolaare ɓe ndeenata, holko duñi ɓe e jamde? Ɓe ngara kadi, ɓe kulɓina sukaaɓe wuro haa ɓe ɓitta ɗumen e galleeji mumen. Kono ɗum fof dey e mettude, billo joganiiɓe kamɓe ƴamooɓe ɓe fof ko mooso wooto. A anndataa heen mbo o yiɗi walla mbo o yiɗaa. Kanko billo, omo wondi e ñeeño ina wiyee Kumba Ñeeñel. Kumba ko jooɗɗo jontaaɗo, joom hakkille mawɗo, gannduɗo nguurndam. Te hay gooto e ƴamooɓe ɓe waawaa yiide billo so wonaa rewto makko. Nden Kumba Ñeeñel yiino yimɓe laamu ɓe ɓittiniri wuro ngo ni, o noddi billo. O naamndi ɗum, mbele won e yimɓe laamu arɓe ƴamde ɓe, mbo ɓernde mum yani. Billo deƴƴi seeɗa wi, "Min dey, mi yiɗaa udditde hunuko am, mi wiya mi yiɗaa neɗɗo. Kono mbiɗo anndi mo mbaawmi wurdude. So tawii ko ɓe yimɓe laamu arɓe ɗo ɗaɓɓude junngo am ɓe fof ko mawɓe. Pamaro heen duuɓi fof, ko giƴum baaba en." Kumba Ñeeñel taƴi konngol makko. Wi, "Ko seeɗa ngannduɗaa e ɓe yimɓe laamu. Ɓe arɓe ɗo, pamaro heen rewɓe fof, ɗaɓɓirtuma ko tataɓel walla nayaɓel mum." Billo wi, "Hay so ni wonaa ɗum fof, aɗa sikki mbiɗo waawi wuurde e ɗi galleeji cokaaɗi? Jamma e ñalawma, reenooɓe ina ndari, ɓadiiɗo fof petelaaji pelle yeeso mum. Naatoowo e jaltoowo fof, ko ma naamnde ko yahata. Ɗaam nguurndam kay, neɗɗo ñaagaaki Allah wuurde ɗum. Ɓe kay, yo Allah fawtu ɓe e men, tawa eɗen kisi e bone maɓɓe." Ɗo Billo e Kumba Ñeeñel kaalata ɗo, ɓe tinaani tan haa Hammadi naati. Ɓe ngummi, ɓe maɓɓi e makko, Allah e weltaare. Ɓe mbii, "Addiw walla asor?" Hammadi wii, "Mbiɗo ni, mi diwaani, mi soraani. Ko jooni njottiimi, puccu am nana darii galle njaatige am, suwaa hay haɓɓite. Allah eno mbaami yewnude on, mi waawaa jooɗaade hay leƴƴannde wootere so wonaa mi yiya on. Kadi mi yettina on salminaandu Gelaajo Demmba, omo salmina on, omo ndaara jam mon. O wii yo on mbaɗan mo ndesaari, ɗo e balɗe tati ko o garoowo." Kumba wii, "Minen kay, tawi min ɗamtindiima on, lebbi poɗɗi ni on ngarataa, on nelataa kumpiton min ko ngonirɗon toon." Hammadi wii, "Min njiɗiino arde gila ko ɓooyi. Kono ɗi lebbi ɗiɗi fof ko e tampere min ngonnoo. Ñande min nani edda Billo timmi, Gelaajo haalani baaba mum wonde ene yiɗi ƴamde Billo, kono baaba makko sali. Baaba makko wii o yiɗaa ɓii Samba Ngay seera debbo e nder ɗiɗo jiibduuji. Kanko baaba mum Gelaajo o ummoo, o moƴƴitina enɗam maɓɓe. Jooni Gelaajo ummoo, omo ƴamira ɓe oon debbo. Gelaajo jooɗii balɗe, ñaamaani, ina geddi. Haa Sammba Ngay nani wonde Demmba Ngeeme ko kersuɗo woppude Gelaajo ara ƴamde ceer seero mbelteldi. Sammba Ngay neli e Demmba Ngeeme yo o woppu Gelaajo ara. So tawii Billo ina yiɗi mbo tan, ɓe ndokkat. Ko ɗo Demmba Ngeeme fuɗɗi jaɓde min ngara. Ko ɗum ɗo leeltinnoo min arde gila ndeen. Kummba heɓɓitii wi, tawi fiyaaku mon humpii min no feewi, haa min ɗamtindii garal mon. Kono aan kay, aɗa waawnoo arde. Hammadi lesɗini daande, wayi no ciiftorɗo huunde ni. O wi, Mberkeldi ko e galle he woni. Kummba wi, Mberkeldi e jombaajo mum kirndiiɗo hanki njehi njillu. Ko toon ɓe ndabbata, sabu kaaw makko neliiɗo wonde ina jinndi, yo ar o walla ɗum e golle. Hammadi foofiri doole, wi, "Wooro, ko woni ko Alla moƴƴi. Jooni de, wuro ngo weli. Kulnoomi ko woto Gelaajo arde ɗo, o ummitina hare nde, walla o wiya ombo haɗa ɗum naatde galle o." Billo wi o suusa, sabu hannde alaa ko woni hakkunde amen so wonaa ko o banndam gorko. So ɗum ɓenni, hannde gite Mberkeldi e ɓernde mum e hakkille mum fof ngoni ko e Juumo. Kala mo ndaaraani Juumo, o yeccittaako ɗum, woto fiyaaku makko sokline. Billo heɓɓitii wi, "Mbar a addorii hoddu ma?" Hammadi wi, "Fof ari. Hoddu e ñaañooru e buuba e baylol e moolo, fof mi addori." Kummba wi, "Holnde mbaɗantaa min hiirde?" Hammadi wi, "Jooni kay mi ari, ko mi koɗo mon, naalanke mon. Nde njiɗɗon e no njiɗirɗon fof. Oɗon nganndi kay, mi deƴƴirtaa nii tan. Alaa e sago mi waɗano on hiirde, mi holla naalankooɓe arɓe nawtitaade ƴamal ɓe wonde alaa ko ɓe mbaawi." Billo ndaari Kummba wi, "Goram, maa taw dey ko hulde yimɓe laamu ɓe haɗi naalankooɓe ɓe waɗde kiirɗeeli." Kummba wi, "Tawde ɓe ngonaa worɓe kay, ɓe kulat." Hammadi wi, "On ciftinii kam. Yimɓe laamu ɓee ne, ko addi ɗumen e wuro he?" Kummba jali wi, "Ɓe mbii ko eɓe ƴama diwo mon, tawde onon on kulii arde ƴamde." Hammadi wi, "Miin dey, mbiɗo sekani ɓee yimɓe laamu cekangol ko Alla tan anndi ɗo tolnii e am." Kummba wi, "Ko minen ɓuri sekande ɓe, sabu eɓe ɓittini wuro ngo haa ɓurti. Kono o bone fof dey, ko Eli fawi min ɗum. Gila nde ngarɗon ɗo, aan e Gelaajo, haa Mberkeldi waɗi ko waɗi ko, Eli tiggi haala ka haa tiiɗi, nawani laamu ngu. O jiiɓi toon wuro ngo fof haa boni. Yimɓe galle o fof noddaa to laamu to, no nganndirɗaa ni, haa Gelaajo e baaba mum noddaa toon. Laamu ngu darii tan, maa dewgal ngal itte naange e hoore, aduna fof ina ndaara. Eli rutti kadi, duñi ɓe, kamɓe yimɓe laamu ɓe fof, yo ɓe ngar ɓe ƴama Billo. O fadani gooto e maɓɓe fof, ma o wallu ɗum haa resa Billo. Ko nde ɓe ngari ɗo, ɓe nganndi ko ɓe felɓondiraaɓe, sabu gooto e maɓɓe fof sikkatnoo ko kañum tan ƴamata. Ko ɗo ɓe nganndi darnde Eli. Caggal nde o mooɓi jawdi e juuɗe maɓɓe, o arti o wi o yiɗaa haala kewka, kono jiɗɗo yiyata. Gila ndeen, eɓeni ɗo ɓafa, gooto heen fof ina wiya ma heɓtira Billo, heɓta Billo e juuɗe woɗɓe ɓe. O wi ko sakkiti ko, mi nani kadi o yehi to laamorgo to, o jumi ɓe, kamɓe ɓe o duñño e ƴamal ɓe fof, wonde ɓe keɓti ga debbo janano. Ɓe pirti dewgal mum naange e hoore, yimɓe fof ina ndaara, ɓe ndutti kadi eɓe pooɗotira debbo o, haa laamu ngu waɗi dariiɗo ari nodditde ɓe kamɓe fof. Kono jooni kam ko ɓoodde yoolti heeɗelde, sabu nelanooɗo o e hoore mum, nde o yii Billo tan ko o battuɗo e ƴamal. Kamɓe fof eɓe ni ɗo njoowondiri. Ko ɓe saliiɓe yahde, sabu gooto heen fof sikkata ko so ruŋtiima tan goɗɗo o humante. Te alaa heen jogorɗo heɓde. Jooni heddaaki so wonaa laamɗo leydi o waɗa e maɓɓe kuugal mum. Eɓe ɗo nguuri e hakkunde jeyli ɗiɗi, hulde tikkere laamɗo leydi o e ɗaminaade debbo mo ɓe njogoraani heɓde. Eli noon nani ɗo e wuro he. Juulde jamaa daɗata ɗum, jeewte mawɓe e kirɗeeli sukaaɓe daɗata ɗum. Hannde wuro ngo fof ina mettinani ɓe, kamɓe e Eli fof haa ɓurti. Kummba loowi Hammadi tan haa ɓernde mum heewi. Hammadi wi, ɓe yimɓe laamu noon, ala e sago mi hoyna ɓe, mi yenna ɓe haa ɓe taƴa. Kummba wi, ndeen de ma a dañ baraaje. So a yenni Eli, ma wuro ngo fof welto. Hammadi wi, mi felliti waɗde hiirde. Ɗum ne ko kikiiɗe ɓaawo janngo. Ko ɓe njiɗi fof yo ɓe mbaɗ am, kono mi yennat ɓe. Kummba wi, so a felliti waɗde hiirde tan, mi haalana Barka. So en kaalni Barka, so en ndokki mbo ko o soodi goro tan, nde hiirata, tawata ko gure ɗe fof nani. Hammadi wi, mbiimi mi felliti, ko kikiiɗe ɓaawo janngo mbaɗatmi hiirde nde. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo njiɗɗen yowirde, so Joomiraaɗo newni haa nde ñalaande arta. Yo Allah rokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede. Ngonen e jam, nduumoɗen heen.